sohama ƴettama yennama ngam heɓa fodde mun e gueɗal mun e nder oɗo phosphate yehama ha mouvement o haɓama ha wiyama yimɓe yo bindito gadda joom guese en yimɓe binditima gaddi ha société Somiva e inde Ibrahima Sarr ɓe mbi ɓe mbaɗi débloqué milliard uji pour yimɓe ɓe dutte kalis munen joom guese en maire uji ɗi ndiwi jooɗima hen kalis ronkama yo yiye président Macky Sall ne andi ɗum omo andi haare hen kalis ronkama yo yiye président Macky Sall ne andi ɗum omo andi haare waɗnode guile duuɓi tati ha joni haare jokki o ara toon haw yalta raisonnement Matam taw o haalani haala phosphate o enen noon ko ɗum nawata en dendagal mouvement o ko yahata dendagal sukaɓe fuutankoɓe koɓe yahoɓe mawɓe fuutankoɓe nin toon kadi joomen guesen komin tawyoɓe on toon yoɓe paam yoɓe daro ɓe dadoɓe kollira président Macky Sall goƴe mabɓe aɓe poti hebde e phosphate o kala mawɗo garowo yo haɓɓu tekkere woɗere e tinde mum andina président Macky Sall weltaki worno wutte boɗejo wona fiide wona yennude wona ƴettade wona dudde kono ko darade e dow tali andina président Macky Sall min beltani e laamu ma wona a waɗanta min Allah waɗanta min laamu président Macky Sall fuurankoɓe hayso jii koye munen ko seeɗa ɗum yimɓe foof ne gandi jeddi ngala hen jeddi beeli koye ma sa welama mbiya norni to mbi to woni mbiya muuli donc jeddi ngala ɗon enen président Macky Sall han ñanden yeehi uddiroyde hôpital Kaffrine holko wi mami ar waɗande on posé première pierre hôpital Wourossogui ɗum ɗon ko wadde insulté intelligence fuutankoɓe en mbawa famde ɗum ɗon président Macky Sall bientôt yahat da 3 ans yahat ete so hôpital eɗen gandi minimum waɗat 4 à 5 ans donc so goɗɗo ari joɗima hen gasata taliyel ngel ɗo fuɗɗama ɗon guila babadam ne woni dow asman taliyel ronkama yo gas donc en mbawa famde président Macky Sall waɗanta en eɗen kaɓa e phosphate Somiva ne nokka milliard uji men en nawa en jiyani koye men wallani en yen keɓ koye men ne woni dow asman taliyel ronkama yo gas donc en mbawa famde président Macky Sall waɗanta en eɗen kaɓa e phosphate Somiva ne nokka milliard uji men en nawa en jiyani koye men wallani en yen keɓ koye meɗen jii koye men e société Somiva e ngaalu nguɗon nokka rew kadi président kadi ene ara kadi ɓe ndendina milliard uji mabɓe kamɓe farba heeɓi jabade hen wi mouvement ji ɗi ko wadde sabotage golle président Macky Sall ɗum darni hen ɗo henne d' ailleurs sa président Macky Sall ala golle gonɗe e région de Matam ha kene mbaɗe saboté mi famani ko farba yiiɗi haalde so farba wi gonɗen koye wadde sabotage golle président Macky Sall ɗum ɗon ko jolfuɓe mbiyata ko wakbu yakkula donc en mbawa famde ɗum ɗon président Macky Sall ne ara e région de Matam farba gom daro rendina kañum e militaji APR 150 millions eɓe jaaha ɓe bonnoya 150 millions no foti ambulance wawi hebde ko mbiyata so forage wawi wadde en mbawa famde ñanden kadi